En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo nelaɗo e men, jettinɗo nelal mum Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men, sabu mabɓe woni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambalɗon rendoji fulɓe. Ɓiɓɓe fulɓe tafɓe pelle ngam yiilade laabi ɓamtare. On mbiyama ñalawma moƴƴo malaɗo, aljuma jaɓaɗo, wona sababu yaafede en bakkatuji men, Geno towɗo mo lesɗani yaafo dendagal mayɓe julɓe kala. Ɓatake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede. Eɗen gone amde walla mbiyen mawde 9 colte hitande 2018. Ɓatake men hande fati ko sadak, hol nafoore mum, hol nafoore sadak. Musidɓe tedduɓe, kala ko jiiɗen aduna ko sadak. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala jangini en sadak. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala haale Qur'anil Karim woni deftere mum teddunde. Woni ɗo wiyata heewi ɗo jiɗɗon hunde. E taw hunde nde jiɗɗon nde ko musiba wonande on. Heewi ɗo gañƴon hunde, taw hunde nde gañƴon nde kadi ko jamu wonande on. Ko ɗum saabi noon heewi ɗo jiɗɗen dañde hunde, sa dañi hunde addanma bone. Heewi ɗo gañƴa hunde, taw kadi so hunde ari addantuma ko jam, an oɗo hena neɗɗo. Ko ɗum saabi Allah subhanahu wa ta'ala yamirino ɓiɓɓe Adama ɗiɗo yo jaltin sadakuji. Ɓen ɓiɓɓe Adama ɗiɗo yaltinnoɓe sadakuji, waɗi hen goto mo sadak mum jaɓa, waɗi hen goto mo sadak mum jaɓaka. Mo sadak mum jaɓa o yaltinno ko jawdi, woni hakkunde Qabila e Habila, goɗɗo o yaltini ko haɓɓere butali gawri. E sikki ala, Allah subhanahu wa ta'ala ñamata sadak, yiɗa sadak, sohlani sadak. Kala nde sadak yaltina, nafata ko enen ɓiɓɓe Adama hoɗɓe hakkunde jeeri e waalo. Ni woni Allah subhanahu wa ta'ala jaɓi sadak Habila e tuma nde yaltino ndi jawdi. Annabi Ibrahima, nelaɗo tedduɗo coftuɗo, mo Allah wi ka sehilam, yiili ɓiɗɗo ha tampironki dañje, yehi ha dañi duuɓi 100 pawɗi. Ko nden Allah subhanahu wa ta'ala sakki ɗum ɓiɗɗo biyaɗo Ismaila. Ngel ɓingel nde yehi ha dañi duuɓi seeɗa. O leli omo hoyɗi, omo yooɓi fittandu ngel ɗon ɓingel, woni omo hirsi ngel. Te eɗen gandi koyɗi annabaɓe kamen nelaɓe. Ko ni woni Allah subhanahu wa ta'ala wimo koyɗol makko ngol yo hutoro ɗum. Ni woni Allah rokkimo ɓiɗɗo goto, omo yara e duuɓi 100 e ko fawi. Ni woni o yaltini laaɓi makko, o jaggi ɓingel makko ɗoftingel, wi, "Baba ma taw komi muñƴo e kala ko jiɗɗa waɗe am." Ni woni o lelni ɓingel ngel e hayre, o suuti laaɓi ki ngam fawde dande Ismaila. Eɗen gandi so hirsino Ismaila, sikki ala o ñamat ɗum. Ko ni woni hankadi yimɓe mbatta ñaamede e windere nde. Kono sadak ndi to hen nan jawdi ndi Habila sakkino. Allah subhanahu wa ta'ala nawi ɗum dow asamawuji. Ko ndin jawdi Allah subhanahu wa ta'ala totti Jibril. Ni woni Jibril addin jawdi ndi totti ɗum baba Annabi Ibrahima. Ni woni ndin jawdi lomti ƴiƴam oɗo henna gorko biyeteɗo Ismaila. Nde tawno eɗen gandi ko ɗum woni ko sadak nafata. Kala nde gittuɗa sadak cakkiɗa, ma sadak o weey ha dow. Wona toon jimta ene laara. Kala ɗo musiba feeñi, sadak o yaha ñippoya oɗon musiba, musiɓɓe tedduɓe. Ɗum saabi noon Allah subhanahu wa ta'ala haale deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim. Ɗum woni ɗo wiyata e kala saha tinnoɗe kala e mon mon yaltina sadak, yo yaltin sadak moƴƴo no feewi. Wasa ɗaccude ha natta yidde sakko wona e moƴƴere jeeya. Kala ko pelliɗaɗo sakko, sakko ko moƴƴi, ni woni Allah subhanahu wa ta'ala resanma. Nde saari moƴƴiri, janngo jam so tawi musibbaji ne ngara, wa itta on sadak, wa artir ɗum e dow maɗa, an o neɗɗo cakkiɗo. So tawi ka joom jawdi, ala ko ɓuri moƴƴude e sakkade oto, walla cakkoɗa galle, walla cakkoɗa école, walla cakkoɗa ngoɗo wuro woyndu, walla cakkoɗa ngo wuro ko wiyete forage, walla naata e duɗe almuɓe ɓe, e kala duɗal maha ɗum, pewna ha feewa. Gitta ration ngaji jonɗi, ballitaɓe daage kame cuddale, ballitaɓe e kaccitari kame mburoji, ballitaɓe e safara, ballitaɓe e paɗe kame comci. Ni woni Allah subhanahu wa ta'ala oɗon sadak mo mbaɗɗa. Wona an tan jeyi on sadak, on sadak jeyi ɗum ko windere nde kala. Mami rokkon ɗo henna yeru, yeru holno sadak wayi. Annabi Yusufa ko nelaɗo Allah mo annabi Yaquba teddini horsini e ɓiɓɓe mum kala. Kono sikke ala nde ɓiɓɓe bammaken gañimo beddimo e woyndu. Sababu ne gañam tumago ko kanko tigi woni sadak ngam fabade leñol makko kala. Allah subhanahu wa ta'ala e kala saha en itta e goto e men. Waɗa sadak, waɗan ɗum heddiɓe, beele kadi heddiɓe mbawa dañde jaam. On sadak noon woni nde annabi Yusufa itta wedda e woyndu. Ni woni yahoɓe boli mumen nde ngari jiitimo e ndu woyndu jaltinimo. E sikke ala wona wa to wiyete Misra, woni Égypte o saha mo gonɗen. O waɗa toon maccuɗo, kono wonno Allah subhanahu wa ta'ala nawirimo toon ko haw faabo leñol makko. Ni woni leelani lamɗo o yiɗimo, takkimo e muɗum. Ha ɗo nanna kaso, ha ɗo lamɗo hoyɗi koyɗol, ha ɗo yaltina kaso. Ha o wonti lamɗo e nder leydi Égypte. Ha hokkere yani to leydi maɓɓe Kanan, ene tawa e nder leydi Suriya. Ni henna woni Allah subhanahu wa ta'ala neli leñol makko faade toon to Égypte. Ko ni tigi woni kanko annabi Yusufa e ballal ngal wayano ha toon to leydi Égypte. O faabi leñol makko kala, o itti ɓe heege kame caɗele ko sadak mo Allah subhanahu wa ta'ala waɗi woni ɗon. Eɗen kaala sadak goɗɗo mo ɓooyani, sadak biyaɗo jokkere enɗam oɗo saha mo gonɗen, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. So tawi on paami, paaɗen koto leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie. Ɓooyi waɗi duuɓi ɗiɗi, laamɗo leydi Sénégal kam e laamɗo leydi Mauritanie. Jokkondirani koyɗe jam ha ganduɗa herƴo herƴo mawɗo waɗi hakkunde leyɗele ɗe. E kala saha nana ɓiɓɓe Sénégal naɓe nanngama e leydi Mauritanie. Cokama, yoga hen nawtama ha to keeri leydi Sénégal. E kala saha nana aynaɓe geloɗi ɓe leydi Mauritanie. Gittama e leydi he, kaɗama nadde leydi Sénégal. Nde tawno nde ɗon tikkere e nden deƴƴere so tawi juuti jibinta ko bone. Allah subhanahu wa ta'ala wi so tawi on mbaɗata sadaka ngam dandude pittali mon, Min mami waɗan on sadaga, e on sadak mo mbaɗanmi ono, beele mi danda pittali mon mbawon wurde moƴƴam. Ni woni balɗe jawtuɗe ɗe e nder lewru maynu ndu. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓiɓɓe Sénégal naɓe ngawoyi e nder maaje kaɗɗe leydi Mauritanie. Ni woni dadiɓe leydi Mauritanie ene mbawno helde laana maɓɓe walla pella moteur maɓɓe, nanga ɓe nawa gudda ɓe. Ni woni kadi bone ɓeydo hakkunde leyɗele ɗiɗɗe, kono ala sikke ala. Allah wi ngal ɗo kural ngal jogorɗon fellude, ma ngal yooɓo fittandoɗo gorko. So tawi yooɓima fittandoɗo gorko, ko on tigi mbanmi sadak, beele beldal e jokkodiral jokkere enɗam ene wonta hakkunde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi. Ni woni Allah subhanahu wa ta'ala tami fittandoɗo biyeteɗo Fallu Jakate. Ni woni leyɗele ɗiɗɗe kala nduwodiri, bandiraɓe kaalen haalullaji moƴƴi. Lamɓe ɗiɗɗi ɓe kala ne taweteno nokku biyeteɗo Éthiopie woni Addis Abeba. Ni woni ɓe jiidiri toon, ɓe jewtidi, kono eɗen gandi so tawi wonano nde ɗo henna mayde, hay so ɓe jiidiri ɓe kaldata saka haqillaji mabɓe kala gonta e keeri hakkunde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi. Ko ɗum saabi noon Allah subhanahu wa ta'ala watta ko hanani, woto mbaɗen ko hanani. Kala ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ko hunde hande, fonde wonde, fonde ƴewtede. Ko ɗum saabi noon wonɓe toon to nder gueji dande maayo mbaɗi seppoji gulɗi jaw. E dañi duppude yogay bitikaji, taw kadi ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe wonnoɓe toon to leydi Sénégal. Ni woni Sénégal naɓe dari darde tinde lang, Mauritanie naɓe dari darde tinde lang. E sikke ala oɗo henna mayɗo, ƴiƴam makko yeehi, kono ko sababu nde ƴiƴam makko saboto leyɗele ɗiɗɗe gontude leydi gotiri oɗo saaha mo gonɗen. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke woni sababu lamɗo leydi Mauritanie nelde dariɗo coftuɗo yo yaha to leydi Sénégal. E mbiyana kam laamiɗo leydi Sénégal, mboɗo bismimo ɗo hen e nder leydi Mauritanie. Foode ko barke Allah subhanahu wa ta'ala e oɗo hen sadak mo waɗan ɗeɗo leyɗele ɗiɗi. Nde tawno ƴiƴam e kala saaha so tawi rufi, caggal muɗum jamni heewi dancede, e caggal ko ɗum tigi wonno musiba beyannoɗo e yimɓe. Lamɗo leydi Sénégal hunima wonde ñande alhamisa walla mbiyen nasande 8 colte e nder hitande 2018. Ma ƴettu mbaɗɗantewo mum mutay duule joyo to Bowal Umtun Si, ngam tawede e lamorgo leydi Mauritanie ɗo wiyete Nouakchott balɗe ɗiɗi timmuɗe kam e hoorejo leydi Mauritanie. Ɓe cifodiri, ɓe jiidiri, jam arti hakkunde leyɗele ɗiɗɗe kala, saabi ɗum ko sadak. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, so en duttini miijoji men faade Souleymani Baal. Ko ene wona duuɓe kitale, safalɓe ne tacca keeri maaje men, ene ngara e gure e leyɗele men. Ene ndendina joom wuroji men, muudoji kanŋe ne ndendine, ene dokke ɓen safalɓe ne nawane naftoro. Koye lebte cattuɗe fulɓe honnoɓe lappol palol dande maayo gonno e ngan sanga. Nde Souleymani Baal jibina, yiiɗeɗo henna caɗele, sikke ala o wi min komi guittowo ɗum. Kono kadi guittiranmi ɗum, ko fittanam ndu wona sadaga, beele onon aroɓe mbawone wurde e lappol palol dande maayo on tampani. Oɗo sadak mo waɗi ni tigi woni o haaɓe safalɓe hewɓe o yooɓi pittali mumen. E wolde waɗande e nder leydi Mauritanie, taw waɗani jeeriyel tumbere. Ko ɗon tigi fittandu makko yooɓa koye nden wolde hormo muudo gasi ha laaɓi ha wi ceer. Fittandu makko yeehi, ƴiƴam makko yeehi, o natti wodde oɗo aduna. O wondaka kunori, o wondaka melori, o wondaka laamu, o yiɗani yontede. O yiɗi ko wadde sadak ƴiƴam makko, kame fittandu makko, beele wo danda million ŋaji, million ŋaji yimɓe. Jogorɓe jibinede e lappol palol dande maayo, beele ɓen so tawi ngari poofa kenal lakkitare, mbasa wonde e jimandi safalɓe. Ɗum ɗo kala ko sadaga, hande enen ne en ngari, en ɗanni meɗen maha kuɓeje towɗe. Eɗen dogna werlaji meɗen, kono sikki ala en meeɗa hay siftorde oɗo baɗɗo sadak muɗum. Sabu eɗen gandi sinno wonano kanko oɗo saaha mo gonɗen, tawan enen kala ken maccuɓe halfaaɓe. Eɗen gone kalifindi woɗeɓe, wiyaɓe tubakoɓe haaloɓe ɗemgal franciyankore. E sikki ala kadi ma en keddo kadi e kalifindi ɓeɗo hen haaloɓe safrore, taw kadi koye nder leydi Mauritanie. Ko ɗum saabi e kala saaha Allah wi heewi ɗo ganjon hunde, taw ko jaam wonande on. Heewi kadi ɗo jiɗɗon hunde, taw hunde ko musiba wonande on. Ko ɗum saabi noon Allah subhanahu wa taala so tawi rokkima hunde, yettumo, jarmo, e jippina barke e ko rokkuma ko. So tawi kadi Allah subhanahu wa taala haɗima hunde, yettumo, mantamo, ganda wonko haɗirma nde ɗo henna hunde. Ganden Cheikh Oumarul Fouti Tall sakkima hoore muɗum ngam yidde yaade felloyde jihad. Kono sikke ala, ɓen yaadunoɓe e makko ɓe jeehi ha jetti leydi Mali, jooɗi toon. Hande an ɓiɗɗo pullo jeyaɗo e nder leydi Sénégal, sa tacci keeri leydi Sénégal e leydi Mali, a yeehi ha to leydi Mali, ma taw toon ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi e wimi e wimami, wonɓe e Nioro, e ko taari Nioro kala, wonɓe e Jombuk, e ko taari Jombuk kala, ma taw toon wiyoɓe mbimi e wimi e wimami, aɓe cari toon, ɓe gonanma toon hoddiɓe, ɓe gonanma toon jaatigeɓe, sinno wonano sadak mo Cheikh Omarul Fouti Tall wanno. An oɗo henna ɓiɗɗo pullo sa ari toon, tawata toon ko sara kulleɓe, kame leƴƴi goɗɗi, lebtoɗa toon tampa, donka wawde wurde gurdam moƴƴam. Ko ɗum saabi gorko mo molongol, mbiyaɗo Cheikh Amadou nde feeri, hoɗoy dow jenni seeɗa, o wonno toon ko wambarankoɓe, kame leƴƴi dogono en. E kono sikki ala o fitti karawal ngal ha laaɓi, o yañi remru ndo ɓiɓɓe fulɓe hande dañi ɗo gorni daabeji mumen. Kono sikki ala so wonano sadan mo waɗi ngam rufde ƴiƴam makko, e ƴiƴam yaadiɓe makko, o acci haaju makko e hammu makko kala. Eɗen gandi ma ɓiɓɓe fulɓe paaɗeteno e nder leydi Mali, caggal ngan sanga ɓuuri teskede toon. Ko ɓeɗe henna wiyaɓe dogon en, ha tente haaloɓe ɗemɗe goɗɗe, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ɗum noon ganden e haqqillaji men kam e ɓerɗe men, kala ko neɗɗo waɗe aduna yo waɗir sadak. E ganden kadi ko sadak woni ko faaboto en, ko sadak woni ko nafata en. Ɗum waɗi e kala saaha Allah subhanahu wa taala itta goto e men waɗan en sadak. Mbele kadi on sadaka ene wona nafoore, wona nafoore bandiraɓe heddiɓe kala. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, toppirɗen konngol geno towɗo mo lesɗani ɗo wi en. E teddinen sadakuji e kala saaha, ganden ko sadak woni nafoore. Kala kaɗa sakko, sakko ko moƴƴi, moƴƴa, moƴƴina, an e hakkude ma e bandiraɓe kala. Ñalawma hande o ko ñalawma aljuma, ene moƴƴi neɗɗo moƴƴina. Itta leɓre wonde e ɓandu muɗum, waɗa uranteri wandi fayida, ɓorno comci mum laaɓɗi, hay soko pantalon e simbis. Yaɓana juulirde nde law, so juuli haljiti. E ngan sanga so tawi yalti, wonko woni e poos mum seeɗa. Laara ɓen ɓe o ɓuri ɓe, o itta o wallita ɓe. So tawi keɗon wawi noddude ɓe galleji maɓɓe, o noddamo galle makko, ɓen ngara ñamandemo, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala ɗum wawi barke jomgal buuɗal yurmede. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɗum wonno ɓatake men hande. Kettuki malaki jam, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr. Yo jam Allah ñallan en, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke.